kadi fof en jetti jomiraɗo subhanahu wa taala en juuli annabijo makko mouhammadin sallllahu alayhi wa sallam min calmini kala julɗo gonɗo e nder leydi ndi jeeɓowo Warango TV wonɓe diaspora wonɓe e nder leydi ndi wonɓe ha ɓuuri woɗɗude nder windere nde ɗe gandi ɓe jeeɓa ɗum no fewi ɓe calminama ɓe juurama ɓe mbiyama kadi bisimilla mabɓe e émission ngaji mabɓe baɗoji Alhaji Oumar kadi foof en jetta jomiraɗo subhanahu wa taala eɗen jetta kadi khalifaɓe diine tengti e khalifa Touba eɗen jetta kadi Alhaji Macky Amadou Bouɗi Alhaji Macky Sall nde tawno konfili fitina kala jaɓowo hawrede ko moƴƴo par ce que fitina moƴƴani ɗum tagui eɗen jetta Alhaji Macky Sall dow jaaɓi joɗoɗade e Alhaji Ablaye Wade pour ɓe mbawa hawridde e yamirore oɗo khalifa diine Touba baɗɗo ɗum e uddital juma Masalihul Jinan e ñalawma mo ganduɗa hoorema hawri koye aljuma kadi kamɓe foof ko ɓiɓe leydi Sénégal Ablaye Wade ko bam makko ko jinnaɗo makko ɗum yimɓe yo paam ɗum Macky Sall yi aduna ko après indépendance Ablaye Wade tawi waɗi gueɗe kewɗe aduna hande kawragal mabɓe ene ɓuuri moƴƴude e wasde ɓe hawrude kono noon e leydi men Oumar ene hawni seeɗa par ce que en jogui yimɓe entourage Macky Sall ɓuuri heewi haalde ɓen hewɓe hen yogo e mumen gona walloɓe président Macky Sall entourage o hewɓe hen gona walloɓe o so tawi neɗɗo wima sa haɓama woto weldite o yiɗama kala kaɓaɗo ene yiiɗi welditede kala biɗo ar beltene aɗa foti jabde par ce que ko Allah wi yo yimɓe beldit ko Allah wi yo yimɓe nanodir Allah wi yo yimɓe woto tikkodir so tawi ɓe mbaddi luural politique ari hakkude mabɓe hande ɓe kawriti Oumar ɗum ɓeydata nawrude yeeso ko Sénégal min e yiyandam kono wonɓe jiirani noon won wiyoɓe woto weldide Ablaye Wade ɓen haaloɓe ɗin konnguɗi ko ɓen mbiyanmi ɓen goni hamanuji hamanen wonduɓe Macky Sall taw jomumen goni koto palais to ko guila subaka hiira ko bonande tan jomumen jahata ko moƴƴi kadi jomumen ko intérêt ji koye mumen ƴewanani leydi ndi haydara kañumen koko dañi tan ƴewanani so yiiɗi yimɓe population tampa gondaka kalanta Alhaji Macky Sall ko nafata ɗum Macky Sall ko président de la république ko Allah waɗi ɗum Ablaye Wade ko président de la république wonno kadi kañum kadi liggodiranno kadi Alhaji Macky Sall nde woni président de la république ɗum belaɗo ɗum Allah waɗi ɗum metta ɗum Allah waɗi ɗum ha Allah itti laamu makko totti hande Alhaji Macky Amadou Bouɗi Allah wi qulillahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha ila akhiri aya laamu ko min Allah jeeyi somi welama mi itta mi totta kadi mo belami tarabuya wona laamu ɗo tarabuya ko tarabuya tan kono laamatoɓe Allah windi inde men gila jibinaka kono laamatoɓe kono so tawi conflit waɗi hakkude laamɗo e laamɗo walla hakkude neɗɗo e neɗɗo so moƴƴere dogama hen yo yimɓe goppu naafigagal goppa bonnude jafoɗen konngol ɗum tagui moɗi weltani ceerno Touba so tawino ko khalifaɓe woɗɓe mbanno ɗum tawanno ɓe jalkita nde tawno Touba moɗi heewi no duwaw mabɓe ko jaabaɗo kadi kamɓe ceerno mabɓe hay goto suusa fijirde ɗum hay goto guila dental ngal waɗi yimɓeɓe no mbayi sanɗolinde e leydi heeni foof woni politicien woni sénégalais lambda woni foof hay goto mabɓe suusa wiide ko ceerno waɗi ko moƴƴani angu tagui ɓe cuusa ɗum sa haali ɗum ko cabbi tawatma galle ma sinno ko sernaɓe woɗɓe wanoje ɓen piyata koɓe beela fof ɓe mbiya ɗumen murtaɓe nde ɓe mbaɗi protocole ha paari ɓe mbi ko ahan ceerno amen kala kalɗo e mum ko fewani kala ko hemma ko a waɗi ɗum tagui guila o rendini Ablaye Wade e Alhaji Macky Sall yooɓe kawri ala fo ɗo nanɗa konngol bongol ummade wiide ceerno ko waɗi ko wona noon ɓe cuusa muritaɓe ko cabbi mumen tan jogui ɗum tan kulta sa haali ceerno mabɓe ko waɗi ko wona law tan a wari hoorema joni galle ma duppe walla bom jaltinɗa Sénégal eyyi ɗum noon ko jogade konngol tubanaɓe ko yallah ɓoyni ɓe ndi leydi médiation fof moɓe mbaɗi koko waɗa réussir nde tawno ko gardiɗo ɓe jogui guide ɓe jogui ko gardiɗo ɓe jogui ko gonga ɓe jogui ko peltal ɓe jogui ko juɓɓudi ɓe jogui gandanɗa hoorema Alhaji Macky Sall hande so en jii ko yi Touba ɗeɗo balɗe e berndel ko waɗa toon ala façon foof teddugal ngal ɓe jaɓɓoraki mo kamɓe tubanaɓe hay kanko weltima hen
no feewi ko ɓuri ɗum welde hande Ablaye Wade weldita e Macky Sall Ablaye Wade yaade duuɓi 90 pawɗi o ko heddora e aduna Ablaye hande walla ko mbiyata lekki guuri ki dande maayo Allah andi kono hande so tawi neɗɗo yiiɗi Ablaye Wade yo haaɓe Macky Sall woto ɓe beldin joomum ko naafiki joomum wona julɗo de kono onon ministére uji ndentoɗe député ji ndentoɗe onon conseiller ji président de la république ndentoɗe kuule Allah kala e mon mo wawa haalde ko moƴƴi yo deƴ gande nguɗo laamu koko gasata laamu ngongu ara laamu ngongu ara eyyi Firawna laaminoma o jogui batulaji bonɗi Firawna nde o laami omo jogui batulaji bonɗi ho watti wiide hoore makko ko Allah yimɓe batulaji makko ene mbiyama ko gonga kono Allah neli e makko ko annabi Moussa o nela tan sa yi annabi nela e neɗɗo goto Moussa nela tan koye Firawna to Haman woni Haman nde annabi Moussa ummi Madian annabi Moussa ɗum sa yimoɗo haala oɗo qissa way kono ko laamu tan annabi Moussa nde ummi Madian to annabi Souaib nde o arti négociation fof waɗama Haman en gari mbima ar mbiya jaɓana Firawna mbiya ko haalata koko ɗum kono Moussa wondi koye Allah wi kañum ko gonga o tan yahata no ceerno oɗo waɗi ni minen ko gonga tan min jahata min kawridinat yimɓe kadi minen ko Allah eyyi ɗum addi conflit hakkude Moussa e Firawna haw yoola e ndiyam membre de régime makko wonnoɓe ɗon ene jiiɓa leydi wara kaari fii kaari haɓɓu kaari kaari yiɗama nannu kaari e fuur kamɓe fof ɓe joola e bahrul ɓalzum woni régime kamɓe fof ɓe joola e bahrul ɓalzum ɗum noon onon député ji gande neɗɗo wondirta e mawɗo muɗum ko ha hokka ɗum feere moƴƴere tengti onon conseiller ji président wonɓe palais présidentiel Abdoul Karim Wade ko ɓi président de la république o liggudima e Macky Sall ɗo e leydi o ala ɗo hande eɗen gandi o takkanoma ɗo kaalisaji kewɗi o jagga o soka yimɓeɓe mbi yo jaggi leydi ndi fof dille o jagga o soka yimɓeɓe duttimɓe yo woppe nde woppere nde hay goto maɓɓitinani kamɓe wiyannoɓe yo woppe ɓe nde woppere nde ɓe pin subaka tan ɓe nani o jolnama e avion o yi Qatar ɓe nani o jolnama e avion o yi Qatar eyyi o monton ha joni ko ɓi Ablaye Wade so tawi kaalisaji biyaneɗo o nawi ɗi tawama wona ɗum ɓe garti ha hande Karim Wade ko ɓiɗɗo leydi Sénégal Alaji Macky Sall waɗi premier mandat 7 ans e nani naati e deuxiéme mandat muɗum so tawi Allah waɗi Ablaye Wade wawi joɗdade makko ɓe kaala haala Karim Wade walla ɓe kaala haala beltal wiyoɓe ko complot ɓe min ɗum mi laaɓaka ɗum ko complot ɓe mbaɗi mi laaɓaka moɗi andi tan kam moɗi yaadi e beltal mabɓe moɗi yaadi kadi kanko Karim Wade o famodira e Macky Sall moɗi yaadi hen ɓe pamodira ɓuuri ɓe mbasa famodire par ce que oɗo Karim Wade bamum woto jejjite laamima duuɓi 10 Sénégal no wayi fof wonko ɓe jogui ɓe gona miskineɓe Allah wonko ɓe gandi e aduna he pamon ɗum ɓen habde mumen jarani te wiyoɓe yo Macky Sall yo salo waddani ɓe an Alaji Macky Amadou Bouly mboɗo andi ma yeeɓa oɗo vidéo woto heeɗo haala mabɓe kala gadduɗo beldital weldita muɗum ko ɗum sernaɓe Sénégal jamirma ko ɗum minen min mbima kala biɗoma ya weldite kala gadduɗo jaam min Sénégal min jiiɗi ko jaam min jiiɗa guerre min jiiɗa haare min jiiɗi ko jaam leydi ndi ressource gonɗo e leydi o ɓiɓɓe leydi ndi mbawa hutorade ɗum so Karim Wade on mbawi famodirde hande ha gollodiron hay hunde ala e ɗum ko haala ko so tawi ene woodi kaalisaji biyaɗi nawama ɗi o nawi ɗi ko min wona magistrat mi wona ñaawo ɗum ko kamɓe gandi no ɓe mbaddata so tawi kaalis o artat walla so tawi kaalis o yaafete ɗum ko kamɓe jogui on loi min kam ko gandumi moɗi yaadi e beltal sinno ko sagam hay goto soketake e leydi he tawa neɗɗo foof ene woppe liberté total ha heddi noon bonnoɓe dariɓe ene mbaɗi détourné kalisaji Sénégal yo kolle kalisaji ɗi donani ɗum e galleji babiraɓe mumen kolle law hay so tawi ɓe naggaka ɓe coka yoɓe nanggue koɓe nawi ko tete artire e nder leydi ndi beldital noon kala dariɗo conseiller walla ministre walla député walla gouverneur walla gendarme walla ɗum ɗo ene wiya woto beldital wat jomum yiiɗa Sénégal Oumar yidde Sénégal ko wallude Macky Sall no gandanɗa hoorema no jaam dañira e leydi he laabi pewne guese pewne yimɓe ndema sukaɓe mbaɗe formé
hande sa rewi e dande geeje cikra Sénégal ɓuri ala fof ɓurɗen allude sukaɓe hande leyɗel tubaɓe ɗe ngala sukaɓe ko nayeɓe tan gon toon Allah kay sen yiɗi leydi a yiyat sukaɓe ne jibine sukaɓe jibinteɓe ɓe ko kamɓe mbaɗata développé leydi Sénégal kono a yiyat ɓeɗo sukaɓe ɓe ngala golle ngala e dara so pini subaka jaata ko geej ene gama ene pija pétrole biyaɗo yalte e leydi o yooɓe nanggu sukaɓe ɓe ɓe mbaɗa école aji ɗo pormé sukaɓe pormé jangguine e mecce mbaɗe jangguine foof mecce janggo e jaam taw tubako arata ɗo ne liggo taw ɓiɓɓe leydi ndi liggoto Afrique du Sud nanɗo ko ɓiɓɓe leydi men pormi ya e miniére uji mabɓe mi waɗi Afrique du Sud miniére charbon hay courant Afrique du Sud ko charbon nawata ɗum ko ƴulɓe ko ɓiɓɓe leydi mabɓe pormi kaño ko sud africain e gasata ɗum charbon ko ɓiɓɓe sud africain e pewnata ɗum Sénégal ne jogui hande combien de jeunes ko woni ɗo ya e laabi école so tawi réclamation yalti walla jaaha e gueeje cikkata leydi ndi fof ko sukaɓe goni hen est ce que so wona gamri jangguina mo jiiɗa fof ne wawi amde wiyete cahagol ɓene gama sabar ha ɓene ene mbaɗa musique ɓene mbaɗa crise korosaji ne jiiɗo e laabi lamɗo mo jiiɗa foof ene ñaami ha ronki andude ɗo kuusi mum wonata ene woni oto 4x4 ne bonna essence Sénégal eɓe goppi sukaɓe kamɓe soɓe maayi hollomtol leydi ndi soɓe maayi hollomtol leydi ndi taw sukaɓe ɓe ko gamri jangguina e fijirde e caahan e yaade gueej e warde yimɓe jogade paakaji e sippiro e lamba ɗum ne nawa leydi yeeso Oumar leydi nawra ɗum yeeso sukaɓe jangguine mecce basal usto e leydi fof ɓurde jangguine sukaɓe ɓuuri wadde développé ya Sine kala banque mo garɗa ko sukaɓe tokosɓe 18 ans 19 ans kamɓe goni e banque ji kamɓe gérata kalisaji Khalifa Babacar Sall ko neɗɗo moƴƴo ko waɗa ɗo maire o fewni Dakar ko tumanoɗo ko tumanoɗo wiya o ñaami ko maire uji gaddunoɗi ɗi fof ne mbaɗanno ɗum ene ƴettanno e haalis mairie ene balla hen yimɓe guilay temps ko adi Ablaye Wade guilay temps Senghor ɗum koko wonno maire uji ɗi pop ko Khalifa Sall waɗanno ko adi mbaɗanno ɗum kanko ɗum o jaabima so tawi noon ɓe nanguimo ɓe cokimo sababu 1 milliard pawɗo député makko ittama mairie makko tetama tottama debbo o sokama duuɓi ɗiɗi e lebbi jeegom grâce présidentielle waɗi par ce que ko duuɓi joyi o soka pen o so tawi a waɗi feccere so timmano feccere o yaafata o yalta pen hay so président de la république ene waɗi luwaji so tawi grâce présidentielle ne waɗa sa nani grâce présidentielle président wawa waddema grâce taw a waɗani feccere tawi coketeɗa ko lewru a wone kaso o 15 jours président ne wawi yafadema so tawi coketeɗa ko duuɓi ɗiɗi a waɗani taw feccere hitande o wawa yafadema Karim kanko duuɓi joyi o ñaawa o waɗi duuɓi ɗiɗi e lebbi jeegom walla jeeɗiɗi ko heddi hen no foti wona o waɗi feccere nde ko ɗum tagui président o wawi waddemo grâce hawri kay uddital juma so tawi o dañano feccere hitande hayso ceerno o wi yo yaltu Macky Sall wawa woppudemo par ce que loi kamɓe juriste en ɓe aɗa keeɗi yewtande ko loi o wi noon eyyi feccere penma sa waɗi ɗum ko ɗo grâce présidentielle loi o wawa yaltinde grâce présidentielle wawa yafadema wona président ɓe lamta waɗi grâce en de waɗi ko luwaji leydi waɗi ko luwaji ko ɗum tagui hawri e uttal juma o hawri o waɗi feccere e pinison makko kanko ceerno o wi joni ko Khalifa Sall woppu ɗum kañumne ko ɓiɗɗo Sénégal najo Macky jaɓanimo ɗum woppimo waɗimo libéré ha kamɓe fof goldanno e campagne Macky Sall Khalifa Sall wallimo ene fof en jii vidéo ji muɗum bon ɗum ɗon so tawi waɗi hay ko woppa ko wona yimɓe APR jiiɗa ɗum kamɓe onon APR naɓe goppe ko mbatton ko kala jaggaɗo jiɗɗon ko yowma e kaso te onon jiiɗa jaggede te yoga e mon nan dettourde kalisaji ne jooɗi hen kono janggo so Macky ala ɗo onon fof kono enquitteɓe onon ƴettuɓe kalisaji Sénégal en kalta inde hay goto kono onon fof ɗo ganda joni noon no jiɗiɗon yimɓe yo nanggue guddeni so goto e mon tour mum ari yo andu koko natoyta ɗum noon ñaagoɗe jaam ñaagoɗe yimɓeɓe peewaɗe leydi he yimɓe mbasa dadde kasoji tawi won ko mbawɗon population nanɗo hen sukaɓe ngala golle tawi won ko mbawɗon population nani ene yiiɗi financement ji liggo tawi won ko mbawɗon tengti onon fuutankoɓe fuuta nani guesa nanɗon ha mbayi leydi hay goto remani mbaɗe financement ji yimɓe ndema tawi won ko mbawɗon ñamle sukaɓeɓe kalisaji mbaɗa entreprise uji liggo ɗum min kalon tawi ko mbawɗon jumaji sernaɓe fof jani ɓamteɗi tawi won ko mbawɗon sernaɓe mon hande haydara ngala nana e Fuuta mballe ɗumen
yimɓe nan ɗo ñawa e Fouta e mbawa safra toon mayere tawi won ko mbawɗon mbaɗi hôpital uji Fouta ɓuri joɗade e nder palais présidentiel ene wiye président Macky Sall jaggu kaari fi kaari kaari yiɗama an biyowo noon sa jaggama no welma an dewɗo e Macky Sall tan aɗa ñumano ɗum kaari yiɗama kaari ko naggam naggam o ɗum ko naafi gagal wona ɗum nawirɗon e nder palais ji ɗi nawirɗon e nder palais ji ɗi ko yo on mbat feere conseil moƴƴo kal noon président ko ɓamtata leydi ndi waɗi pétrole holno mbaɗaten ha pétrole o fewne holno mbaɗaten ha liɗɗi Sénégal jeeye holno mbaɗaten ha leydi ndi daña jaam safara docteur eɓe natta ñomnade yimɓe e nder taw ñawɗo ñawi wasa wiyede ma kayis ara ñawɗo wasa mayde ha walle ha sella ɗum poɗɗon haalande président maw leydi sinno ko sagam min Alhaji Diouf namnetake Alhaji Diouf mo kalɗo sinno sagam kala ɗo an wo ka darato ittata ɗon Alhaji Diouf o kala ɗo an wo ka darato ene haala hunde o wattake ɗon par ce que o motani ɗum ko haalata ko foof ko haala ƴettoje kilifa foti ko yirede ko no moƴƴi tengti e avocat ko jannguɗo droit foti ko kala ko mbaɗata mbaɗira ɗum e professionnel kollira jangde kono wona daraade sukaɓe taarima aɗa ƴetto kaari foti ko hoynede kaari foti ko warede mo wiyata yo ware o Sanko ko ɓiɗɗo leydi Sénégal no wayi fof wonko liggani Sénégal Allah so wi Sanko laamoto hay goto wawi ɗum laamal leydi Sénégal so Allah wi o laamotako o laamotako fittano makko wona e juuɗe président de la république woni fittano makko wona e juuɗe Elhadji Diouf woni koye junngo Allah ko ɓiɗɗo Sénégal najo so conflit waɗi o haali ko wona gonga ene foti rewnede no foti rewnirede ha para tawa fitinala so toñƴo luwaji no goodi luwaji ɗi ñaawa toñƴo holno waɗete tawi ko toñaɗo luwa waɗa ɓe ndewna gonga ɓe kuula Allah kala ko watte hen yo yimɓe kuula Allah yoɓe gandu kala ñawɗo an juge jogoɗo ñawde o an avocat o an cettoɗo an gonduɗo e président Macky Sall an député o kala ko ñawɗa walla ko mbaɗɗa ha neɗɗo dañ caɗele janggo yawmal qiyamati ma haalde yeeso Allah neɗɗo ko ma heɓde ɗo ko weeli ko fof ɗo wona galle aduna wona galle de galleji jooɗi ɗi états uji ɗi building ngaji ɗi climatisé o kat uji yaade Fouta jolde avion passeport diplomate compte bancaire rewɓe tew ko gasata ha laaɓa gilɗi neɗɗo wattinde koye gilɗi Firawna hande sa ari Namruta bun Kanan tawnoɗo annabi Ibrahima ñande o yiitama omo maayi wonde debbo makko e leydi Irak omo ubbita prix de combien de millions de dollars cuuɗari ndi so qima ɓe gonti gilɗi ƴiye ɓole gonɗon ɗum tagui jawɗele ɗe yimɓeɓe doganta e nder aduna o hande tawa a nafɗani mo poɗɗa wallude o sago ma tan ko yo kaari jagge yo fiye ɗum nafata Sénégal Sanko ko ɓiɗɗo leydi Sénégal Macky Sall ko ɓiɗɗo leydi Sénégal goɗɗo ko ɓiɗɗo leydi Sénégal luural koye politique tan woni gulali mbaɗaɗe politique tan gulali ɗi Sanko waɗa ɗum so ɓenni kadi ma ɓurɗo Sanko ñadde ma ar e leydi ndi ko heddi ko wiidemo o wona Sénégal ɗum wona gonga wiidemo ko islamiste ɗum fof wona gonga ko toñagueji tan neɗɗo ko yiiɗi fof yo won loi Sénégal wiyani kaari ko Ibadourahmane laamotako loi Sénégal wiyani kaari ko Kefere laamotako ko jomum yiiɗi fof yo won so yiiɗi wasa wonde julɗo ko heddi ko yo won Sénégalais ko ɗum loi o haali loi o wiyani ko Tidianiyanke laamoto loi o wiyani ko Gadiranke laamoto loi o wiyani ko Murid laamoto loi o wiyani neɗɗo so waɗi waare laamotako on jii ɗum e constitution Sénégal ko yiiɗi fof yo wat belaɗo yo wonde makko wela ko yo ƴeewoye mum wela wonda laamotoɓe ɗe ɓe oɗon gandi koɓe goni goto fof wonko rewi kañum e Allah ko heddi ko conseiller ji la république Macky Sall kuule Allah gande kala ko jomum waɗi ɗo population Sénégal nana daara population nana daara de e élection présidentielle ɓennuɗo ɗo ala fof ko population Sénégal waɗani minen sernaɓe tan ala fof ko min mbaɗani hande hol dañƴo bénéfice wona ko onon goni e otoji e galleji jooɗi oɗon ñaama oɗon jara oɗon ɓe kaldama par lewru est ce que minen min jooɓe salaire par lewru hola min jooɓete salaire par lewru hola men gaddanaɗo social hola men mo sellani cafruɗon ɗum hola amen mo dokkuɗon biye makko e parrainage ɓennuɗo ɗo tan mi waɗi 4200 signature parrainage ɗo ujunnaje 4 e temeɗɗe ɗiɗi signature heddiɓe onon wonɓe toon oɗon mbiya makki ɓe yoga e moon hay yimɓe sappo gaddanani président de la république yimɓe sappo gaddani yoga e moon hande so wiyama e moon gadduɗo temedere neɗɗo foof mo addani temedere neɗɗo foof riwete poste mum heeɓa moon diwete troisiéme mandat mi yadani hen troisiéme mandat Macky Sall mi yadani hen jaadumi ko o waɗa 2 mandat o woppa par ce que makko démocrate troisiéme mandat kanko hande ko waɗa troisiéme mandat ho makki waɗa troisiéme mandat kala biɗomo to palais to yo yaw o waɗi troisiéme mandat andu makki jomum woni koye fewjandema
minen min mbima ko sa waɗi demandama ya haaju ma goppa Sénégal naade goɗɗo ara eyyi Allah jarama a jarama Oumar Doro Koumé komin kalan Alaji Makki Amadou Bouɗi kala nanɗomo e 3e mandat woto jab Allah tottima teddugal tottima laamu tottima foof ko heddi yimɓe ɓe ganduɗa hoore ma koye posuji men guuri kulani Allah jiiɗa leydi ndi ko ɓen puusanma ya wat 3e mandat woto wat 3e mandat en jii Guinée ko jogori kew toon ko Alpha Condé nanto en calmini ɗo sehilam Cellou Dalein Diallo en jii Guinée noon bona sababu neɗɗo laamo mandat ɗiɗi rutto wiye ene change constitution population Guinée foof jippima e laabi wi yaadani hen an Macky hande ka référence en Afrique woto jabbi yimɓe jooɗiɓe paale ala gonti wana ñamde tebbuji haydara pewna en nannuma eren